Ɗum ɗo no yurmi. Yurmi moƴƴa. Hannde ko ɓe wiyaaɓe ɓen, ko ɓee ɗo woni militaire. Ko ɓee ɗo woni wujjude téléphone. Huunde nde anndanɗaa hoore ma, téléphone kadi. Téléphone ko anndanɗaa hoore ma, piw mum tun anndanɗaa hoore ma. Mbukko senni heɓi téléphone. Ɓee ɗo woni wujjude téléphone. Ɓee ɗo e duwa yiide goɗɗo no wujja, ɓe haɗa mo ɗum ɗon. Ɓe inna mo wujjugol naa ko haani. Ɓe rewna sariya on e hoore makko. Kamɓe tigi woni wujjude. Ndi leydi men, ko ɗum sen ndaari en tawa ndi leydi men ndi siwa masude goy. Parce que ko honno marsinta leydi, ko so tawi woni ardiiɓe ɓen, ɓe woni yimɓe moƴƴuɓe, yimɓe nunɗuɓe, yimɓe ƴetteteeɓe exemple e muɗum. Si leydi wayi noon, leydi ndi moƴƴay, ndi ƴettete honno leydi ndi wonay leydi ndi Allah jippinta barke e muɗum, Allah jippinta yurmeende e jama on. Kono so woni hoore ɓen ko bonɓe, yeeso ɓen ko bonɓe, fewjayɓe ɓen, hedditeteeɓe ɓen ko bonɓe, ndi leydi ɗon haray ndi siwa avansude. O militaire jo ɗo ko wujjuɗo téléphone. Jooni noon o waɗi vidéo mo faala e yaltinde hoore makko e ɗum ɗon. Haray ɗon weltana jarna ko Lagine ni. Kala ko en yiyaani haray habbanen ɗum ɗon no arde kadi ɓaawo. Merci beaucoup.